بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب حد المسكر. كل شراب أسكر كثيره فقليله حرام، وهو خمر من أي شيء كان، ولا يباح شربه للذة ولا لتداو ولا عطش ولا غيره، إلا لدفع لقمة غص بها ولم يحضره غيره. وإذا شربه المسلم المكلف مختارا عالما أن كثيره يسكر فعليه الحد 80 جلدة مع الحرية و40 مع الرق. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon tigi, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Ɗen anndi mo jokki, mo soggana en dambuɗe fii hiddeeji ɗin. Ko sakkitiɗen janngude ɗo ko hidde fii e tukkugol goɗɗo, kansirgol mo zina. Ma kansira ɗum mawɓe makko ɓen, inna mo kanko ko fattujo, na o ɓii halal. Yewtuno en ɗon shartiiji ko watta haa on tigi o waɗe hidde. O laɓɓinanno en ɗon poy konnguɗi feeñuɗi ɗin e konnguɗi ɓarindagol ngol. Hannde ko dambugal wongal goo kadi o addani en fayin e ko tawata hidde no waɗɗo e muɗum si shartiiji ɗin fow timmi. E wi hidde ko lette ɗe shari'a on happi. Inni ko haa saabakaari, mo waɗi ɗum ɗo ko haa saabakaari o lettete. Ɗuytataake ɗon, ɓeydataake kadi ɗon. Fii a yurma on tigi a ɗuytata. Fii himo mette a ɓeydata. Ko ɗum woni hidde. No eɓɓa. O wi baabu haddil muskiri, dambugal yewtayngal fii hidde ko sulinta. Al muskir ko sulinta, min askara yuskiru. Sulingol, sulugol ko haqqille ɗen bonugol. Huwa ikhtilatul aqli. Haqqille ɗen piyondira, jilla, tawa on tigi na no wawno non hannde kadi o wayi. O yirata piiji ɗin e haqiqa majji. Ɓe wi ko woɓɓe inni ko taghtiyatul al aqli. Ko buumugol hakkil kin, ki buumo, ki iwaali few. Kono fen ɗon ki suddi suumi. On tigi anndaa ko woni e gerde. E harmugol beere, taban beere nden no jeyaa e ko wirnata haqqille ɗen, sudda ɗe, jillindira ɗe. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nela, tawi yimɓe ɓe o wuuridi e mum ɓen, tawi yargol beere nden ɗum ɗon tawa harminaaka, ko ɗum ɗon fayda wonnoo ko jaalii kon. Ista'salat fihimul khamru, tawi beere nden nde fuɗi e maɓɓe. Ko ɗum ɗon ko yargol tun, ko yargol tun. Lislaamu on fii toŋangol ɓe ɗum, Lislaamu on yaari lowoy lowoy, seeɗa seeɗa, gokku gokku. Si goɗɗo no wowti huunde haa ɗum ɗon woni ka ƴiiƴan, a ari nde wootere a wii ɗum ɗo ta fillo waggol ɗum ɗo. Koye ma o salano ma, ma so jaɓaniima ɗum, jo'a e makko tampina mo moƴƴi. Wo Lislaam on ardi tawa gokku gokku, ardi ka jeejugol, O sensibilisation hollugol wonde ɗum dey nafoore lay mum. O addi aya arano on ko cippi fi beere. "Yas'alunaka anil khamri wal maisiri, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima." Ɓe lanndo ma fi o beere e carte jouugol loterie, honno wiɗa ɗum? Allah wi Nelaaɗo yeeto ɓe wonde bakkatu njanano e majji. Nafoore kadi non no toon wonande yimɓe goo. Kono, bakkatu on no ɗuuɗi ɓuri nafoore nden. Ɗo miijotooɓe moƴƴi luggina, ɓe wi, "Ko tawata bone on no ɗuuɗi ɓuri moƴƴere nden tawi naatu e muɗum." Woɓɓe on étape ɗon ɓen mi acci. Ɗo mi tertike fes, ko tawata bakkatu on no ɗuuɗi ɓuri nafoore nden. Alaa ko ukki goɗɗo e ɗum julɗo. Kono heddi haa jooni woɓɓe, ɗum ɗon gaynanaali. So Umar inni, "Allah, cippina men e beere, ko tawata lan taƴa e ñaawore fes, goɗɗo alaa wo ka lamitora." Ɓay ɗo, fayda ko tongugol, kono wonaali tongol, ɓay nafoore no ton. Aya go aroy, "Ya ayyuhallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna." Ko onon yo julɓe, ta on arka julde dey, tawa hiɗon suli. Haa tawa si on ari ka julde, hara on sula, hara ɗon andi ko on ɗon e janngude kon. Ɗon andi maanaaji ɗi. Si on tino suli, o andata ko wowla. No gasa o fokkita, o anni yo du'agol, o huɗa hoore makko. Ɗo buy acci, ko waɗi? Tawi e nder 24 heures on, ko laawi ɗiɗi on tigi mari feere yargol, o ara ka julde hara o sula. Si geeƴe juulaama, ɓe na ɗo jooni yon tigi tuɓɓo ɗo e subaka haray, ko on tigi suɗunoo kon iwi. Si subaka juulaama, ɗon kadi ɗon e fana distance no woodi, ɗon e ɗon kadi mi tuɓɓo ɗo seeɗa, ɗo e fana heew hara iwi. Empêche ɗon buy ɓe ni he tigi on ɗo, yon tigi terto ɗum nani. Tawa ko ton aroy ɗo, tawa ɗum lannaali iwde, accitaali on tigi mo ni gina ganno, yaa ka juulirde ɗo mo ni gina ganno. Kono ɗon kadi buy freeni ɗon. Haa aya taƴoyɗo on, tawi ɗo jooni fayda wowtaama. Fayda jooni hay mo yaray haray mo hersi. Mo uggini, ko yo suuɗo. Wonkiji ɗin fuɗɗike wowtude e ɓaawo mum. Ɓaawre noon, "Innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a baynakumul adawata wal bagda'a fil khamri wal maysir wa yasuddukum an dhikrillahi wa anis salah. Fa hal antum muntahun?" Qalu, "Intahayna, intahayna." Idan ko ni l'islam o ardi waɗi tadarruj, yaari escalier wol, escalier wol, seeɗa, seeɗa, e yimɓe ɓen, haa yimɓe ɓen wowti, toŋa non hannde kadi few. Beere nden no harmi, bi ijma'il muslimin. Julɓe ɓen fop no fottani. Ɗiɗo yeddondiraali, wonde beere no harmi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama maaki, "Kullu sharabin askara fa huwa khamrun." O wi'e nokku goo, "Ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram." Wi kala njaram sulinɗan, kala yiɗan harmi, woni beere. Kala ko tawata buy muɗum sulinay, hay si seeɗa on sulinta, kono on seeɗa ɗon kadi no harmi. Ɗo o addani en ɗo wonde o addi maana hadisaaji ɗin. O wi, "Kullu sharabin", kala njaram, "askara kathiruhu", tawa buy muɗum sulinay, "fa qaliluhu haram", seeɗa muɗum no harami, ko maana hadis on o addi, fayde ko lafzu on. "Wa huwa", haray ɗum ɗon, ɗan njaram ɗon, "khamrun", woni beere. "Min ayyi shay'in kana", e kala huunde ko ɗum moƴƴinira, kala huunde ko ɗum woni. Ɗo kadi o faala ɓarindagol ɗo yimɓe Kuufa ɓen, Abu Hanifa en, wi'uɓe Beere nden si tawi wona inabu moƴƴinira, ko piiji goɗɗi goo defa, warba haa siiwa, ufa, won haa ɗum ɗon tawi sulinay. Kono wona inabu, haray harma. Ɗum ɓe inta naqi aw nabid. Ɗum ɗon ko faljere, no jeyaa e faljereeji wonɗi ka laawol Abu Hanifa, ɗum on ɗon mas'ala. Ko jillondirani mo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam fewndo maɓɓe. Andi ndiyan ɗan on tumaati haray ɗan lewñiraano, goɗɗan ngo haray no haaɗi, no lammita, goɗɗan no waɗi lanɗan. Honɗum ɓe, ɓay on tumaati o filtirgol hari ɗum alaa. Ɓe alaa sifa o noone ko woni fewndo ɗo. Ko honɗum ɓe lewñinano ndiyan ɗan? Ko ƴettugol tamarooje, unta ton, ɗe yoosa. Tamaro no mari sukkara, mari ko lewñi. Si ɓe unti ɗe ton, ɗe yoosi seeɗa, ɓe itta ɗe. Haray ndiyan ɗan, ɗan lewñi. Ɗan weli yarde. Jooni, ɗum ɗan no ɓe waɗirta non, no nanndita e on noone ɗon. Eni, kalas ɗo holli wonde no jillindire, piiji no jillindire, ɗi hara wonaa beere, hay si bonni hakkil. Ko ɗum waɗi gimɗi no askintina Imamu Zamakhshari, mi waɗaali tahaqqugu wonde so tawi ko goonga, ko yimɓe tun wi yunsabu ilayhi. O wi, "Wa in sa'alu an madhhabi lam abuh bihi wa aktumuhu kitmanuhu li aslam. Fa in hanafiyan qultu qalu bi annani ubihu tila wa huwa sharabu al muharram." Tila, ko ɗon ɓe faandi ɗo. O wi ɗon, "Wa in malikiyan qultu qalu bi annani ubihu lahum lahmal kilabi wa hum humu, aw ubihu lahum aklal kilabi wa hum humu. Wa in shafi'iyan qultu qalu bi annani ubihu nikahal binti wal bintu tahrumu," haa ka o hettoy Hambaliyankoɓe non ila akhiri. Ko selli kon kala njaram ɗan tawata mo yari buy bonnay mo hakkil, ɗan ɗon njaram no harmi. E ndaarata ko honɗum ɗan moƴƴinira. Si ko leemunne, si ko maaro, si ko ngawri, ko muutiri, ko mbahe, ko inabu, ko leɗɗe honɗum, ko woni wo ko woni. Si tawi tun sulinay, bonnay hakkil, haray harmi. Fii honɗum? Ki hakkil, ko ki woni fere neɗɗo on. Ko ki hakkil wiyata mo ɗum ɗo wattaake, no hersini, ɗum ɗo no kaani, ɗum ɗo sa waɗi yimɓe hutoto ma, accu ɗum, ɗum ɗo no moƴƴi, waɗ ɗum ɗo. Ko hakkil kin woni ɗum. Kin yonnantoonde, si keɗo non ittaama, haray no waawi si otowal ngal fere on taƴi, a wii a doginay ngal. Hara ko ka fello. A buɓɓoyto ko buɓɓiɗaa o. Ko ɗum waɗi beere nden ko ɓe wiyata nde ko ummul khaba'is. Neene boneeji ɗin fof, neene ñidduɗi ɗin. Ɓay so on tigi yari beere, haqqille ɗen bonii. Kala ko toŋanoo kon hannde kadi, kanko on o anndataa ɗum no toŋa. No waawi o waɗa zina, no waawi o wujja, no waawi o yenna, no waawi, no waawi, no waawi, no waawi. L'islam on no jeyaa e piiji jowi ɗi ngurndan gasata, ngurndan teddungal gasata e ɓaawo majji. L'islam ari hiwgol ɗin ɗon. No jeyaa e majji al aqlu, haqqille ɗen. L'islam ari hiwgol finde neɗɗo on, ta o fiɓu ko o fiɓi wo. Fiɓugol wonde ko nagge woni Allah mum. Ɗum ko noone e feetere. Maccinɗina no moƴƴina, Allah hummu haa gayna, moƴƴinira kun juuɗe mum ɗen, jooɗo ara ugginanoo kun. Ɗaɓɓira kun ɗon yo kun okkor ɗum goɗɗum, maa yo kun nannu ɗum goɗɗum. L'islam ari fii hiwgol ɗum, ta on tigi fiɓu ko fiɓi o. L'islam ari hiwgol wonki neɗɗo kin. L'islam ari fii hiwgol haqqille neɗɗo ɗen. L'islam ari fii hiwgol jawdi neɗɗo ndin. L'islam ari fii hiwgol geyngol ngol e teddungal ngal. Idan ɗo, Dagaaki kala wo ko bonni hakkil. Ɗum no woni ko comprimere ɗum waɗa, woni ko ndiyam ɗum waɗa, woni ko ka pikiru ɗum waɗa, woni ko ɗum waɗi dorogu no naati ɗo naatugol duhulan awwaliyan. Tanaaji heewɗi ɗin, nde yimɓe ɓen no waɗa ɗi, ɓe bonna e haqqille ɗen tawa. Ɓe taway haqqille ɗen jaɓata, si ɗe ɗon ɗe jaɓata, on tigi waɗa ɗum. Ina on tigi ƴetto dorogo. O yaha noon o waɗa, o wiya tanaaji albala o jittawa, nanɗo ɗum wottama e hunnduko. Allahu akbar. Est-ce que an, on hari o dorogaaki? Ko ɗum waɗi sharia on newnata ɗum ɗon fes. E alhaali wo alhaali, fiyargol beere nden dagaaki, sina o ittina alhaali gooto yeeso ga. O wi, "Wala yubahu shurbuhu," dagataako yargol ɗan njaram sulinay ɗan, li ladhatin, fi dakmitagol, fi enjoynagol, fi nashwa. Heewi kon yarooɓe beere ɓen ko ɓe yarirta no on tigi softay. Bal woɓɓe goo waɗa e ella, ɓe inna no, si on tigi yari beere nden, o jaangol ngol iway ka reedu, o jaangataake. Ellaaji, ko ilalun ma'lula, ko ellaaji nawnuɗi, yonaa ko holore. Dagataako yarirgol beere nden fii ɗum ɗon, fii ittay jaangol, maa fii, awa, udditay haqqille, waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo, softinay ɓanndu, fuu ko fenaande. Wala li tadawin, hay dagataako kadi yarirgol beere nden fii ñawndagol. Ɗe puƴƴe ɗo, lekki mum ko si on tigi yari beere. Allah subhanahu wa ta'ala, o toŋanta en beere, o enneta en yar, o waɗa toon kadi lekki. Maana haray ko yare, wota on yar. Tanaqud. Shari la yatanaqadu kalamuhu. Waɗoowo sharia on haala makkan piyondirta, waɗeta on waɗu. Wala atashin, wona sabu ɗonka kadi, fi on tigi ɗonɗaama jooni, on tigi yaru beere ɗum itta e ɗonka. Bal beere nden ittata ɗonka, as ɓuri ɓeyda e ɗonka. Wala gayrihi, wona sabu ɗum ɗo fow e ellaaji ɗi. Ay, woɓɓe no wi jooni si tawi ko fi ñawndorgol, ñawndagol. Innama ko beere nden no ñawnda ngu ñawɗo. Sellata, ko no waɗi nawnaare, no waawi ndikkude e koddori Allah hay so on tigi ñawndaaki. Ko huunde jarribaande yi'aande. Yimɓe no nawna, Allah wona on tigi saato ɗaɓɓugol lekki ma o ronka heɓde ko ɗaɓɓira lekki, o ndikka. Himo ñawndora kadi lekkeele, o ronka ndikkude. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗon kañum na darura. No serti jooni e goɗɗo weelegol, o yaha, o weele tawa alaa ko o ñaama. Si o ñaamaali jooni o maayay. O yi'a noon jiibe, maa ko harmi wano kosewi, o wi'e hara ɗon no, yo ñaamu sabu loru. Ko fii on ɗum, ɗon kan no annda pellet, si o ñaami tun heege ngen iway. Kono innama jooni, ki ɗo dey, nde nawnaare ɗo, woɓɓe ɗo no ñawndiran ɗum beere, ɓe yarino beere, ɓe ndikki. Ɗo wona pellet so yari beere nden o ndikkay. No wiide, non mo waawi yarde beere nden o ronka ndikkude few. Ko ɗum waɗi, kamɓe karamoko ɓe sendiri hakkunde ɗum ɗon, istimalul muharram li darura, idha kanti darura tandafi'u bil muharram, wa istimalul khamr. O wi hunde, sina hunde wotere, illa li daf'i luqmatin ghassa biha, sina hara ko duñirgol ɗeɗɗere nde on tigi ɗeɗɗori sayre, on tigi maɗɗike goɗɗum ma kuntum bireedi, kun ari haa ka lokojere ɗo, kun saggi ɗo, kun falike ɗo. O hartike haa ronki kun yaltaali. O gerdi yo kun feƴƴu, kun feƴƴaali, kun inni kankun ko haa ɗon kun arno. Ɗon tawi hay huunde alaa ko selbi ko waawata duñude kun ɗon kun feƴƴoya, so wonaa beere. Ko wiyetee sa'il, ko selbi kon alaa ko woni ɗon, so wonaa beere. Koko selbi kon waawata duñude ɗum ɗon feƴƴoya le. Ɗo yo yar, ko ɓay ɗon so yari, pellet iway. Ad-darura tandafi'u bil khamri huna. Ɗo haray no dagi, o wi kono walam yahdurhu ghayruhu, tawa tawaaka ka makko ɗon, kanko ɗeɗɗiiɗo on, si wonaa ɗan njaram harmuɗan. To a waɗu noon ƴoyre yette so ɓen nde ƴetta mankoya ko njaram dagiiɗan nan fof, naɓa koya yee on, ɓira ɗan ɗan ɗuma fof pottina naɓa suuɗoya to. Awa, ñaama foññe ma lacciri. Ɗeɗo, oh, mine ɗiga, mine ɗiga, gono alaa ɗo sina ko ŋenken on ɗo, ndene lankon ɗon. Ƴetta kon yara. Ɗum woni hiyal, hadil hiyalu, la tubihu harama. Kono hara ferlen, on tigi yahi e buruure, o ɗeɗɗoyike, ma asina e buruure, kono alaa ɗum fof, takko ɗon fof, alaa few. So o wi ko e dogo ɗaɓɓoya no gasa o maayay. Si boneeji ari, ɗi ɗiɗi tawi ko bee goɗɗo e majji ƴette, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. O accugol ɗon, hara o yaraali beere nden haa o maaya. O faɗɗe. Tana yano e makko, ɗum no ɓuri mawnude e ɗi huutorgol beere nden ɗon nde wootere ina astaghfirullah, astaghfirullah. Sharti on yo taw hara beere nden nde ittanay mo ɗeɗɗere nden ɗon go'o. Ɗiɗi, goɗɗum ngo alaa ko waawata ittude ɗeɗɗere nden si wonaa nden beere ɗon. Ara e o alhaali ɗo dagike go huutorgol beere nden. Tawi jooni no waawi woɓɓe inna beere nden ɓay ko fii honɗum nde harmiri ko ɓay nde bonnay hakkil. Idan si tawi on tigi ñeeñinay o yarida gokkun gokkun, o adday biini hunkun ɗo, o maɗɗo quantité mo tawata ɗum ɗon sulinta wonoya haa neeɓa kadi. Haa ɓanndu ndun wowta ɗum ɗon, o ƴetta kadi seeɗa o yara. Wano portoɓe go yarita beere non, hara ɓe sulata, ko seeɗa seeɗa yargo jooɗo wowla haa ƴetta kadi ma yara gokkun. Yalli ɗum no dagi warrugol non ɓay bonnaali hakkil dagaaki. Ma yahi jooni haa on tigi yari no ɓanndu wowti, ko hay so honkiiɗo henkenje tati, watta mo e fus, ɓanndu ndun wowtiino. Woni rotini, ɗum no kadi daginta few. Njaramji goo wano ndiyan tugi, ɓe inna ko lekki, puƴe feti ma goɗɗum goo. Si tabiti wonde ɗan ndiyan ɗan bonnay hakkil, haray ɗan harmi. Ko tugi ɗan itta e mum ko honɗum kala wo njaram. Poɗɗoy lekkoy kadi no ka buruure. Koy kadi ko sulinay koy, ko annda koy, sukaaɓe ɓen ɓe huutorayno koy. Enen hay fewndo ko ɓen janɗata koy wooduno, si on tigi o ƴakki koy, wolay kuman kuman, geray piiji, wonde ko koy ɓe waɗanta, waɗanay mawɓe ɓen ka e ataya, si ɓe faalaama wirtude mawɓe goo. Koy ɗon hikoy harmi. Fii kala innde makko e on ka meɗen na dorogu. Kono ɓay koy golli ko dorogu gollata ko, kanko kadi ko woni dorogu harmi. Essence on hiɓe waɗa ɗum e linsere, ɓe waɗa ni, ɓe wutta, ɓe pooɗa ni, ɓe mikkito. Hunduko, pooɗira hunduko on. Yahoy ga, yahoy ka ngaandi, kadi bonnay hakke. Ɓen na gensagol ɗum ka sukaaɓe goo no waɗayno ɗum, ɗum kadi hino harmi. Kala ko tawata wona e sabu haa haqqille ɗen bona, haray ɗum ɗon kontaama ko beere, haray harmi. Jooni non, nde beere, fii toŋugol nde, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi piiji ɗiɗi. Fii toŋugol nde. O waɗi lette goo ka laakhara, o kambiri ka laakhara ton wonde mo yari nde beere, o tuubaali haa o tawoyi mo. Haray sanction no woodi ton. O jeyaa e sanction ji watteeɗi ton ɗin, hay so o naatoy ka aljanna, o yarataa beere few. Beere e ɗuuɗugol ton, ko caaɗi no ila. Na wiide hay ko e fiifaaji waɗa, ko caaɗi. Nahrun min khamrin ladhatin lisharibina, no weli haa no uuri no ɗumandi. Kono Sanction on ko wonde ɓay o yarino nde ka aduna ga, o hawjani, "Man ista'jala bi shay'in qabla awani, uqiba bi hirmani." Mo hawjani hunde ado fewndo mayre, ko o lettirte ko si fewndo mayre o hewtoyi ko yo ɗale nde, o yarata to. No gasa, ɗum ɗon wona sabu ta o rewa ka yiite, o juɗoye haa o ɓenda so yaltinoye. Ɗum ɗon ko al adhab aw al uquba al ukhrawiyya. Woɓɓe ɗum ɗon no gaynana ɗum. Woɓɓe, sinnama ha ɗum ɗo dey no harmi. Mo waɗi ɗum ɗo, ha heɓay bakkaatu. So tawoyi Allah, Allah no tikkani mo, Allah no lettira sabu ɗum ɗo. Ɗum no waɗa ha neɗɗo faɗa aljanna. Ɗum no waɗa ha neɗɗo naata yiite. Woɓɓe ɗum ɗon gayni, ɓe accay few. No woɓɓe ɗum gaynata, ko ɗum wasi Allah waɗi kadi al uquba dunyawi, waɗi lette goo ka aduna ga, yagginir ɗum. Woɓɓe ko yo yiw, wona e ɓe nanu. Ko ɓe ɓe naɓa kollum, ɓe annda ɗum ɗo no wuli ma no ɓunni. Lette ɗen ka aduna ga, ko piyegol ɓanndu ndun wulne. No gasa, si ɓanndu ndun wuli ha, ko ɓeere nde weli kon, o yejjitay ɗum hannde kadi. Ɗa no weli kono ɗa no wuli. Ko wuli kono ɓuri ko weli kon. Mi naata e ɗum hannde kadi. Ɗum o wi, "Wa idha sharibahu," si tawi yariɗan njaram ɗo, sulinayɗan, al muslimu julɗo. Siko kefeero non, ɗum o ittini kefeero. Kefeero kam, en foccatamo fi o yari beere. Al mukallafu fawaaɗo, wi'aaɗo waɗu ko moƴƴi kon, ta waɗu ko boni kon. Ɗum woni hara on tino mari hakkil, hara o helli faama. Itintinniɗo feetuɗo si yari beere, hunde jokkama. Pay kun toso kun, kun yari beere, kun foccataake, kun yagginte noon seeɗa. Kun anndine ɗum ɗo wattaake, en aroyay ka yaggingol yeeso. Mukhtaran tawa ko o suɓiiɗo kadi, wona o doolaaɗo. So tawi ko goɗɗo ƴetti finkaari inni sa yaraali kun henken hun ɗo mi, ko ɗo mi ittete wonki. O yarri fii dandugol wonki makko ki. Ɗum ɗo o lettataake. Aliman tawa himo andi kadi anna kathirahu wonde ko ɗuuɗi kon e ɗan jaram ɗo yuskiru ɗan sulinay. Himo andi ɗum ɗo ko beere ni. O yara. Amma so sikki ɗum ɗo ko Coca-Cola, o yariri wonde ko Coca-Cola, tawi jaka ko beere. Tawi jaka yette sojo o yar Coca-Cola on ha o gayni, o ƴetti noon henken on o loowi ɗum ha o gayni o uddi o fanki. Wani ma o ɓe jaɓe ɗum ɗo, eno ɗo, soɗan ɗo bini hum. Baba jarama, Allah barke ma. Ƴetta ɓe yara tu, fiɗɗa hoore nden. Kon ɗum ɓe yarnimmi ɗum. Ɗo ɓay o anda wonde no harmi, haray jokkama. Ɗo haray si ɗum ɗo fowtimmi ko julɗo, ko hellifaaɗo, ko marɗo hakkil, ko suɓaniiɗo hoore mum na doolaaɗo, e hoore himo andi wonde ko beere ni, ko sulinta ni, o yari ɗum, fa alayhi lhaddu, haray no fawimo hidde. Ɗum ɗo woni lette yaggineɗe ɗen, woɓɓe ko ɗum ɗo, ko tuma ɓe tawi si ɓe memi ko yiite, ɓe acca. Hidde nden, 80 jaldatan, ko loyru 80. Ma al hurriyati wondude e nimaagu. Si tawi on tii ko dimo, ko loyru 80. Teddungal ɓay ko dimo. Wa 40 ma ar riqqi, loyru 40 wondude e njiyaagu. Si tawi ko jiyaaɗo, ko loyru 40. Foygintinne, ɗa ngal teddungal ɗo go, no gasa, yette bari jon inna, "He, min ko mi yette sojo nani." Faalaka ngal teddungal ɗo few. Tafan, hakkunde loyru 40 e loyru 80 ko sowa. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko piino kon ko loyru 40. O pii kadi ko hewta ɗum. O piiri tappirgol paɗe ma baape. E sifa wano ɗum, hay hallugol linsere ni tappa, ɗum fof o piiri. Goɗɗo jarribano, torɗen Allah en fof yo Allah dandu en jarrabuye. Jarrabuye no wawi yande goɗɗo, no o foti fodde wo. O yari bere o ari ɓe focci mo. 10 tun, mo be ara o ƴetta honno wiyete buge mum kun halla kun tappa dugula. A ersata. Oya kadi ara gerda non. O yahi. O nangoya kadi fayi mo yari. Ɓe ari kadi ɓe waɗi mo ɗum. Ɓe ari kadi fayin ka tataɓum. Goɗɗo inni, "Allah huɗi o. En mba ono adde ɗo ko sukkine e yargol beere. En mba o ko dugula. Allah huɗi o." An maaki, "La tu'ini shaytana, la tu'ini shaytana ala akhika." Wota wallu shaytana e hoore o siɗɗo ma. Taw ɗum. Du'anomo kan, Allah accin o. Onon yimɓe heewɓe, julɓe hannde, ɓe anndaa ɗum, si ɓe goɗɗo jarribaama, ara ɓe welti. Yi, anani ko kaari waɗi, anani ko alhaji kaari waɗi, anani ko ustaz kaari waɗi, anani docteur kaari waɗi hunde kaari. La ilaha illallah. Ye, no habbi, mi partage. Ay, ndaari ɗo. Mi partage ay min kadi. Mo ɓe partage. Bugo, sakita. Ko ella molanaaɗo. Allah no waawi jarriborade ma kadi, ko ɓuri ɗum wuri. Toro Allah yo Allah surre dande jarrabuye, kanko mo Allah jarribi on, yo Allah o yaltimo e jarrabuye, o yaafo mo. Idan, ko ɗum waɗi anndugol ko jelu o foccete. Fewndo ko Umar lonti, radiyallahu anhu, Khalid bun Walid, ɓay o naɓi mo Sham. O windoyi, o immini goɗɗo, o waɗi lettre, o immini goɗɗo yo ar, yeeto Umar. O inne, o ari, Allah waɗi o ari ka Umar, ka majlise makko tawi kohoɓe muhajirin en fof arno ɗon. O tawi Usman bun Affan no ɗon, Abdurrahman bun Auf no ɗon, Zubair ibn Awam no ɗon, sikki Talha no ɗon. Telen ɗo waɓe njowo min kibari sahaba. Kummalu ɓe disondirteɓe Umar ɓen tawi ɓen no Ali ibn Abi Talib. Ɓe fof no ɗon. O yotini nelal ngal, o inni ha, "Inna nasa gadin hamaku fil khamri. Fatahagarul uqubata." Yimɓe ɓen ŋatike e beere, ɓe darike, ɓe duumike yargol beere, ɓe lette ko waɗa kon, lewru 40, ɓe yawi. Ɗum ɗon yiltaali ɓe. Fus jooni no ko honno o watta. Andi ton fayda, hanno uddita tun, ko julɓe heyɓe. No wowtuno yargol beere tawi fayda, wawali, hippaali accutugol few. Omar in hino ɗo landeteɓe, hino ɗo kummaluɓe, landiɓe ɗo. Omar tigi inni, ko honno wiɗon e ɗum? Wo yimɓe ɓen ɓe yawitike lette ko waɗa kon lewru 40? Ɓe duumike yargol beere, ko honno watte? Ali miijiti, o inni, "Inni ara annahu idha shariba sakira, wa idha sakira hadha, wa idha hadha iftara, falay haddul muftari 80 jaldatan." فقال عمر لرسول خالد، قال: "أبلغ هذا صاحبك." فضرب خالد 80، وضرب عثمان 80، وضرب عمر بعد ذلك 80. Omar, Ali wi, "Min miɗo yi o ɗo neɗɗo on, si o yari beere, o wolay cono cana. So woli cono cana, o wolay fenande, o kansay woɓɓe en, 'Miɗon mbi hunde kaari, miɗon mi waɗay ma hunde kaari, mi waɗay ni, mi waɗay ni.'" Ida hada ftara. Fale haddul muftari. Fawi mo joni hidde tukkuɗo goɗɗo wi ko fattujo ma ko no. Ɓay no heewi ka on tigi yenni o woli ɗum. "Miɗon fatturu." Yo focce ko tukkuɗo goɗɗo foccete ko no ko lewru 80. Omar in he, an nelaɗo on, yaw yettino ɗum ɗo ɗimmo ma on, ɗum ko nelɗo ma on Khalid. Ko ɗum waɗi ɓorde ɗon fayda Omar, ko foccata ko lewru 80, Usman ko lonti ko lewru 80 foccayno, Khalidu ka won ton ko focci lewru 80. Ari e riwaya goɗɗo goo, Imamul Bayhaqi no fillimo e woɓɓe goo, wonde Omar, si tawi no addaama ka makko neɗɗo mo tawata o jarribora, o anndiraaka duumagol e yargol beere. Tawi mo anndira seeɗa e makko bayaagal e ɗuma, o focca mo lewru 40. So addaama e ka karaari anndaa o ko ɗum fayda jokki. Tawi kadi mo kalkaltina gite makko wurin hay o maapaaki, focca mo lewru 80. O ndaara e alhaali o. Kuma ko ɗum ɗo woni hikma, ko noon woni ko ɗum waɗi haddu farilla on fi yargol beere ko lewru 40. Ko ɓeydi ɗon ko haa lewru 80, ko halfinaaɗo on ñaawoore nden on, ko kanko ndaarata alhaali addaaɗo on. So tawi o ko kalabanteejo o, wuri fayde mo yawiti haaju, ma o fillinike ɗum laawi buy, na laawol aranol ngol ni, yo waɗu 80, ma 70, ma 60, yo ndaar to. Si tawi ko feggiiɗo e mum tun ko zalla, ha, dara, e ustaasi ɓe, menen, men anndiraaɓe ɗum few. Enen tigi on ko Allah muuyi. Allah muuyi, halas, arɗo. Allah muuyi kan lewru 40, waɗa lewru 40. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon e muɗum, seniniɗo hakkunde dimo e jiyaaɗo, nde wonno, ka zina to, ko feccere woni hakkunde maɓɓe, lette ɗen fof hannde kadi fuqahaa en ɓe ƴetti feccere. Kala ka dimo on waɗana ɗum ɗo, tawi ko ko waawata feccaade, aray jiyaaɗo on ko feccere mum waɗante. Si tawi ko ko waawata ko feccaade, ko ko ɓuri fanɗude kon o ƴettata. Wano wargol ngol feccataako, ko ɗum waɗi kanko ka, so waɗi ko o warirte zina, hay si ko njombuɗo ma korɗo njombaaɗo, ɓay wargol ngol feccataako, ɗum haray ko feccoto kon, ko ɗum o lettirte, ɗum ko lewru 50 ndu. Nde beere kon, nde harminira kon, ɗum ko hikma moolanaaɗo. Ɗen anndi conséquence ji arayɗi ko beere addata kon, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. E heɓi jarrabuye jooni, e o zamanu men ɗo, gasa yarooɓe beere ɓen, ko goonga, yimɓe ɗuuɗi kamɓe men goy. Kono waɗi piiji goɗɗi go arɗi, o ko kuuca, ka ko honno? E dorogu, nooneeji dorogu ɗin. Ɗum ɗon han huutoreede ɓuri beere nden. Nambara mum on, tana mum on no ɗuuɗi ɓuri beere nden. Ɗum waɗi haray laamuuji ɗi no foti e darnaade ɗum hara koye hoore soɓe. Ko yagginte, ko seergo robinet on ka ndiyan ɗan iwata ɗon. Ko wonɓe addude ɓen, waɗooɓe tarwiiji ɓen, ko ɓen fota e jogeede joge bonɗe. Ɓay consommoowo on consommi wo, si o heɓi ko consomme. Fiimoowo on, dorogo on, o fiimi dorogo wo, si o heɓi dorogo. Ko ɗum waɗi leyɗe ka wakkiliɗe fii hiwgol jama mum on, fiimoowo on, consommoowo on, ɓe warataa mo few. On non ko ɓe sokku mo. Kono addoowo on waɗoo tarwiiji, addoowo yeeya on, on non si ɓe hendike mo, ɓe layyoto mo few. Ko ɗum non ɗanninta. Kaka iwata ɗon ko ton sokete. Masdaro on ko ton, ko ka fuɗi ton, ko ton ɓorete. Si ton fuɗaama ton, ko lutti kon yoorana e hoore mum. Mi torki Allah yo Allah hiw en, Allah hiwag en haqqille men ɗen, o hiwana en diina men kan, o hiwana en leydi men ndin e teddungal men ngal. O yaafo bakkatuuji ɗin fof, o danda en jarrabuyeeji ɗin tawata ɗi hersina en ma en waawata muññaade ɗi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin. Naam. Naam. Eɗo watti kam seeɗa. Taw ɗi wi'aaka no harmi, kono gollooɓe golleeji sottuɗi ɗin, ɓe ƴettay ɗi fii ɓandu ɗi, sotta nden no gollira golle ɗen. Wano wi'etee ɗum men ko 24 heures, sifa ɗum, sifa ɗum. Ɗum wiyetee munashitat, suftinayɗi. Laala naata nder ɗon. Ɗin ɗon kontataake ko beere. Bonnata hakkil, ko woni fayda droga e ɓanndu ndun, ara fewndo ɗon on muusataake. Ko tuma feƴƴitoy wo si muuseendi golle ɗen nanga on tigi. Kono hay ɗin ɗon accugol ngol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ni ko, ɓeyne ko munashitat aqliya e munashitat jismiya. Munashitat aqliya ko tawata ko findinta haqqille ɗen, tawa haqqille ɗen ɗumannike ɗum ɗon ko dorogo on e beere nden e ko watta on, ɗum ɗon kan no harmi. Munashitat jismiya ko softinta ɓanndu ndun, na haqqille ɗen, bonnata haqqille, kono softina e ɓanndu ndun, ɗum ɗon accugol ngol ɗum ɓuri moƴƴude, kono haray na ko harmi. Naam. Naam, ko woɓɓe laayi heɓi ñaamda ɗo. Naam. Wonde makko goɗɗo huɗori ɓeyngu, huɗori no huɗorde am, e ko makko ɗum o. Nandini yani. Awa nandini. Mi watti. O watti, o watti noon. Debbo on yehi. Wono seeɗa e artude debbo on. Ma debbo on arti, o wondi e makko e no woodi no gorko e debbo wondi tan. Machallah. Feeñanoyi mawɓe jiwo ɗi ɗum ɗo wani, e debbo jiwo ɓe natti. Jooni noon, won ko ñaawoore ɗo, est-ce que ina ma ko woni? O joni ke landal ngal ɗo ko goɗɗo nandini ɓeyngu muɗum e yumma mum. Wi watti ɓeyngu mum yumma mum. Sonnaajo on yahi ka mawɓe muɗum wonoyi toon. Kono ɓe artiri mo, ma sonnaajo on faala artugol, kamɓe kadi ɓe sattinaali. O arti, o tawti gorko on. Ɓe jokki, ɓe tokki ka ɓe wonno ɗon. Ɓe jokkiti ko ɓe wonno e waɗde ko, ko aaden e ɓeyngu mum watta ko. Jooni noon e hoore mawɓe ɓen no anndi, gorko on wi'iino watti ɓeyngu muɗum, yumma mum, hiɓe anndi kadi o waɗaali ko haani waɗde kon kaffaara on. Haray ko honɗum woni ko fawi ɓee ɗo? Kam? Ah, ɓe artani jiwo on kadi, ɓe, aha, jooni o ɓe, ɓay ɓe anndi jaka o wattiino ɓeyngu makko, yumma makko, ɓe aritani jiwo on, ɓe natti ka maɓɓe. Ɗo, ɗon ko noon ɓe haani waɗde. Haa jooni, tawa mo wi'i watti ɓeyngu muɗum yumma mum. Foppo no fottani ɗon karamokooɓe ɓen fuu, si ko neene on o addi. Wonde haray sonnaajo on, o toŋanaama sonnaajo on dakmitagol e sonnaajo on, ko ari dakmitoto ɓeyngu mum kon haa tuma waɗi kaffaara on. Kaffaara on ko ardindiraa ɗum, ko yo rinɗin jeyaaɗo. Si himo mari, ma himo mari coggu mum, so tawi no yeeye, obligatoire ko yo rinɗin. Ko si alaa few, o mara jeyaaɗo, o mara coggu jeyaaɗo, ma mari coggu jeyaaɗo, kono alaa ka yeeyede few, ko yo hooru lebbi ɗiɗo jokkindira ɗi. Si tawi ko nayeejo, mo waawata hoorude few, ma nawnuɗo nawnaare wi'a nde ɗo ndikkata aduna, nde yaadata kadi nawnaare few, e yaadata e korka kam few, o mara kadi jeyaaɗo ko rinɗina, haray oɗo, ɓee ɗo ɗiɗo innaa ko yo ɓe ñammi miskiiɓe 60, ko ɓaawo ɗum ɗon waɗi ɗum ɗon few, o regili ɗum ɗon gasi, non si o yiida e makko, ko Allah wi, "Min qabli an yatamassa", ko adii ɓe memondirgol. Jooni non fii on tigi o waɗaali no, o respectaali ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗon kon. Kippiniri aaya Alqur'aana sabu ɗum ɗon, bal aayeeji Alqur'aana sabu ɗum ɗon. O teddinaali ɗum, o respectaali. O yiide sonnaajo on, ado o waɗde ɗum, ittaali haa jooni ɗum no fawii mo, haa ñande o maayi. No fawii mo ko bee o waɗa. Si o waɗaali ɗum, so tawoyi Allah, o tawdoyi Allah e bakkatu, bakkatu njano. Ko ɗum waɗi, jooni haray mawɓe ɓen ko ɓe waɗi ɗon kon no moƴƴi, ɓay jaka si ɓe wondi, normal hiɓe waawi wondude. Asa wonaa cergal, nanndingo wonaa cergal few. Ɓe waawi wondude, ko woni, wonaa e ɓe yiidu e ndaɗɗudi. Debbo no waawi mo defande, no waawi mo wuppande, no waawi lootude suudu ndu, no waawi dankagol fayɓe ɓen, no waawi wonde ka suudu ton. Kono ko mo bee yo won e danki feere. Kono ɓayni yette sawjo on karango ɗon wonirta ɗon, ɗum ɗumantinno haa ɗumantinno, ronka ɗumantinnaade. Ɗon haray ko moƴƴi ko ɓe woɗɗondir. Ko mawɓe waɗi ɗon kon no moƴƴi haa ɓay ɓe wottini woɗa on, haa nde ɓeydata kadi jokkondirde, jokkondira haa ɗumano ɓe naɓu mo ton. No gasa si ɓe naɓi mo ton wonoyi haa no gasa, yette sawjo on o ni, o inna he, abbo giɗo yaade yo hakkilo nani. Jooni aden fawo e Allah, waɗa kaffaara on. Fii no hettira sonnaajo. Kono si nan sonnaajo on, no, emo jokki haaju makko. Kono on naata mo, horgol lebbi ɗi jokkindira ɗon na, ɗum wela fii koy. Ɗum ɗon ko tawata on tigi, tawa o maapike moƴƴi. Ɗum noon si tawi sonnaajo on no wela mo. Sonnaajo on no to innama junngo ma hewtiima o, tuma horɗa lebbi ɗi jokka. Awa gasi ko on tigi wakkilo tun. Ɗon haray mawɓe ko ɓe waɗi kon haray no moƴƴi haa, ko noon yo ɓe jogo mo toon tawa. Haa tuma o waɗi ko Allah wi yo waɗe kon. Wa billahi tawfiq. Assalam. Wa alaikum salam. Na? Ani oɗo suka ko o yewti ɗo, ko honɗum wasiyotoɗen ɓe sukaaɓe, sukaaɓe goo no acca juulugol, fi honɗum ɓe hatta ɓe juula. Ɓe lamitora wonde ɓe waɗi zina. Donc mo waɗi zina, haray o laaɓa, fen ɗon hay so juuli, Allah jaɓata julde nde. Ma ɓe lamitora ɓe yari beere, ɓe yari beere, innama Allah jaɓata dewal makko ngal jaɓata mo julde nde balɗe 40. Ɓe na jooni ɓay Allah jaɓata julde nde, on tigi alaa e tampintinaade. Yani ɓe tawa hiyo, hiyo, yimɓe, ɓe faala juulude, kono ɓe nayi, ɓay on tigi waɗi bakkatuji o bone ɗo, hay si naataale juulugol, sikka Allah jaɓay. Ɗum ɗo ko ella, on tigi waɗi boneji ɗiɗi aggondirɗi. So on tigi waɗi ko boni kon, wonaa yo ɗum ɗon haɗu mo kadi waɗugol ko moƴƴi. Ko yo waɗu ko moƴƴi kon, ko moƴƴi kon bonnay ko boni kon. "Innal hasanati yudhibna sayyi'ati, dhalika dhikra lidh-dhakirin." Moƴƴi ɗin yooloray bonɗi ɗin. Juulugol ngol alaa ko watta on tigi ronka juulude, sina hara hakkille ɗen bonu. Fi on tigi waɗi bakkatu njano, o yari beere. Ko obligatoire yo juulu. Yo juulu no gasa, no gasa ɗum ɗon Allah waɗa nden julde ɗon nde haɗoya mo yargol beere. "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." O yaru beere ba, o waɗu zina ba, o juulugol ngol obligatoire be o juula. O toro Allah noon yo Allah accintinmo ɗum. Yawmal qiyama ko bonɗi ɗin e moƴƴi ɗin peesirte. Si tawi noon ko bonɗi ɗin ɗum on tigi jokki. Yaray ko ella molanaɗo. Idan ɗum ɗon wona hujja, wona dalil. Fii on tigi no wadde ɗin, no jarribora waggol ɗin no piiji, kono ko yo juulu, si ko fewndo suuma e kadi yo hooru, yo waɗu dewe ɗen fuu, toro Allah noon yo Allah accin mo ɗi piiji bonɗi ɗa. Wa billahi tawfiq.